Koode Rediyo cahiiɗi laɓɗi belɗi, nde ni fuu e keɗiten sawtu Pulaaku International. Koode Rediyo on woni sawtu Fulɓe meɗen, ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Gime Fulɓe fina tawa suudu ndu rewɓe mawɓe janngo woni hirde nde bacci do sawtu Koode International. Durngol e demal njamu ɗum risku siyasa duniyaaru e faamu diina maako ɗo Koode International. Taariha baaba men Shehu Usmanu Bina Fodiyo taskaramji belɗi ɗi fuu ɗo Koode International. Keɗiten ma faamoyen wa'inay yaakeeji meɗen albarka taskaram Rediyo Koode International. Koode Rediyo on woni sawtu Fulɓe meɗen, ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Fulɓe Nijar, Najeriya, Togo, Fulɓe Sudan, Chadi e Gini, keɗiten Koode International. Hato Fulɓe Masina, Burkina Faso, Fulɓe Mali, Cameroon e Gambia, keɗiten Koode International. Fulɓe Fuuta Jaalo, Fuuta Tooro, Gabon, Benin, ngaren ma keɗiten Koode International. Jogen Madina men, jogen Pulaaku en du inna sana'aaji bo janngen durande men International. Koode Rediyo on woni sawtu Fulɓe meɗen, ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Pulaaku jeenayi jogen ɗi tato sakkinen ɗi gerdaaɗi diina men walaa ba maaji International. E goonga hettiri ngonen e ton taɗalen ɗum fewre ta njaɓen ta njamben International. En ɗan bo huunde men giɗindiren cakaaji meɗen hawten ma hoore men wallindiren International. Muñal bo en mbaɗe tato hafen mere non non de'ende ardinen jafindiren International. Koode Rediyo on woni sawtu Fulɓe meɗen, ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. To nyaare yawaare tato njaɓen ta kulen bo meeraare ta mbaɗen en laata cusɓe International. Needi en mbaɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe soraare njannginen ɓikkoy men International. Semteende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fuu ko lesni neɗɗo fuu tato mbaɗen International. Janngirde huunde men kaɓɗen haa njaalen ma majjere ngam Pullo mo janngay fotan e mbabba International. Koode Rediyo on woni sawtu Fulɓe meɗen, ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Caahu bo hokken tato solen taɗawen bo ngam junngo ngo hokki ɓuri ngo jogi International. Laamu ndonngu men kaɓɗen ma dogginen ma adilaaku woni ɓe les men tato ya International. Pulaaku jeenayi hempiɗi mooɓi joonde duniyaaru e min bo mi sawri ɗalen ma guyke International. Allah barkiɗin Hafsatu Demmo yusɓi yimre nde Koode Rediyo sawtu Pulaaku International. Koode Rediyo on woni sawtu Fulɓe meɗen, ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Ngaren ma keɗiten jonaandu diina meɗen. Ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Ngaren ma keɗiten sawtu Koode meɗen. Ngaren ma keɗiten jonaandu asli meɗen. Keɗite Koode Radio International ngam nango kubaruuji belɗi belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. Miɗo nana belɗum heɗitaago kubaruuji Koode Radio International haa kilohertz 7265, deydey njamndi 8 yahango 8:30 jamma, agogo Nigeria, Kamaru, Niger e nanta Chadi. Non bo njamndi Kowa bata matsalar muɗum, emi nana on kowa, kowa wanda damuwa. Mete kawai bate, kowa bata. To, bate kawai min mi min gaɗa recording majum bate. To. To. Inna lillahi. To. To. Fulfulde e kuwa nder ɗum masifa ɗum Fulɓe ngoni nder. Inna lillahi wa inna. To, bisimilla moɗon. Bisimilla. To. To. To, ɓaddi o. Mutum biyar ñannaymi. Mutum biyar. Biyar, mutum biyar. Tan ñannaymi. Gorko o hucci ko o maayi. Mi walaa gorko. Mi walaa banndiraawo ɗo. Ɗum riiwoyi on ɗon to ngonɗon. Ɗum riiwoyi min. Hulani yam. On ngari ɗo kuma ɗum jogake on. Kuma ɗum jogake en. Yaro no? Yaro biyar mayani min. Yaro biyar mayani on. Kuma ɗum Kano magani, tun da min da jarin Asale, inna Asale. Asale. Asale wa. Nano ko, nano ko. Mawɗo gaajo e nodde. Gaajo e nodde. Kala debbo yiɗi anndugo dimu hoore maako fuu, o wonda be Koode Radio International. Kala debbo yiɗi anndugo dimu hoore maako fuu, o wonda be Koode Radio International. Kala debbo yiɗi anndugo dimu hoore maako fuu, o wonda be Koode Radio International. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, on ngi'i koltal siriji ɗum ɓornoto. Ken kanjum ma ɗum nder bukata ɗum fulɓe ɓe ngoodi ɗo. Koltal ngal ɗum ɓornoto, ɓe ngara fu ko ngala ko ka ɗum ɓornoto. Pulaale meɗen ɗum hawti mo naira 10, mo naira 20. Na ɗum dirɓe goɗɗe ɗan njaɗi. Waddu accu maɗa ma. Waro. Ayi, na ɗum ɗum hawti, ɗum soodi, ɗum waddani ɓe. Kanjum woni kawtal hoore. Kanjum woni mo gudu tare, mo tsira tare, en jihaaɓe. Mo ma to natti nder matsala, ndare sembe e sembe, kollo on ngondi e maɓɓe. Belɗum kaaɗuɗum. Kanjum ɗum hawti pulaale, kawti mo naira 10, mo naira 20. Ɗum hawti, ɗum soodi kayaaji, ɗum waddani ɓe fulɓe. Allah bo waɗa barka. Allah waɗa barka. Mo wattuɗo jawdi mum fu, Allah waɗa jawdi mum barka. Amin ya rabbil alamin. On ngi'i siriji ɗi. On koltal ngal ɗum ɓornoto. En ngam nder abubuwaji ɓe bukati. Ko mi wuldama. Goɗɗo dilloy ko mi wala. Ko non ɗum ɓikkoy ngoni ɓe raara non mawɓe ko wonon kaya wala. To alhamdulillah. Ɗum heɓi dama waddurnugo ɓe siriji. Ha e gawri fu randi wallahi. To Allah wallahi. Allah bo natana en yeeso. Allah bo waɗana jawdi mo albarka. Bismillah, ko ɗum leddi. Sannan kuma har joni bono nanno mo wi'i on, ɓe bandiraɓe men fulɓe, ɓe bukati taimako. Taimako ni de wala ko ɓuri ɓe burtini, amma en gondi ɓe janɗa, ɓe shiya jamu gonɓe nder ɗo, gonɓe ko toye wallahi kewtuɗa inni a neɗɗo mo imani in a yiɓe, ma hankali maɗa ummike. Kuma goɗɗo dottajo wanni min bayani wi ɓe bukati taimako bono irin madara, irin su glucose e goɗɗum maganganije. Wallahi in on giiɓe on andi ɓe bukati taimako ga Allah, Allah bandiraɓe men fulɓe to en tampu. Ɗum ɗum fuɗɗude en ngaɗu kay har gi'en Allah wurtiniɓe nder ɗo, en toro Allah laamiɗo wurtina ɓe. Amin. Koode Radio International, gallure Abuja, lesdi Nigeria. Ngam fantinki e findinki bandiraɓe hulɓe. Nangowe Koode Radio. Koode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Koode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Inde Allah Joomiraawo fuɗɗiray mi ngol gimol. Joomiraawo gaɗɗo leddi waɗi fulɓe nder lenyol. Koode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Joomiraawo waawanan, hande ma ngam mi yima. Koode Radio Abuja lelanay mi walliram. Salati tasmimi ma Joomiraawo tan waɗoy. Ɗon to annabiijo jagorɗo tagle duniya. Koode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Alihi sahabu en makko en watta ɓe to nder. Ɓe tokki lilaaɗo maɗa ɓernde go'o na ɗiɗi. Koode Radio Abuja go'o yiili duniya. Koode Radio Nigeria ngam fulɓe ɗum waɗa. Koode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Mi noddi on bandiraaɓe kettinane. Koode Radio ngam ɗowtore men on nani. Ngam nanki taskaranji hulhulde nangowe. Koode Radio Abuja wallahi on nanay. Koode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Kubaruji nangowe Koode Radio on nder. Ɗi woodi taskaranji ɗi ɓeydortoɗen to nder. Taskaranji faamu diina e nder Koode Rediyo. Koode Rediyo Abuja, hulɓe nango ɓe nane. Taskaran jamu ɗum risku e nder Koode Rediyo. Taskaran taariha ɓii Fodiyo ma e ɗon to nder. Taskaran suudu rewɓe e nder Koode Rediyo. Andal ɗum gurda e taskaran Koode Rediyo. Koode Rediyo Abuja, hulɓe nango ɓe nane. Taskaran mawɓe jango e nder Koode Rediyo. Adurgol e demal e taskaran Koode Rediyo. Kubaruuji nder asawere e Koode Rediyo. Duniyaaru siyasa taskaran Koode Rediyo. Koode Rediyo Abuja, hulɓe nango ɓe nane. Taskaran sumpo e woodi nder Koode Rediyo. Njehen e woodi taskaran koɗo Koode Rediyo. E woodi taskaran kettinooɓe Koode Rediyo. E woodi taskara kobli nder Koode Rediyo. Koode Rediyo Abuja, hulɓe nango ɓe nane. Yimɓe hulɓe nango ɓe Koode Rediyo on nanay. Ni in seɗɗa nder taskaranji Koode Rediyo. Joni hay mi howna on tuɗo ɗum Koode Rediyo. Usman Shehu Usman, Allah fooɗa yonki ma. Koode Rediyo Abuja, hulɓe nango ɓe nane. Kala debbo yiɗi anndugo dimu hoore maako fuu, o wonda be Koode Radio International. Kala debbo yiɗi anndugo dimu hoore maako fuu, o wonda Allah joomiraawo am. Sino on nani ko? Inchallah, yetto on fajja to Allah jaɓi en kadi. Jawmi Allah sattawan nder ɗum masin. Inchallah. Ngaɗe muñal ko juuɗe fuu woodi keerol to Allah jaɓi. Sabbu ko woodi ñande ko senki on, inchallah. Hayni ko ko habaru. To Allah jaɓi en kadi, to Allah jaɓi en. Amin, amin. Allah joomiraawo kaaro on nani. Allah joomiraawo Allah. Inchallah. Duka za mu wa, insha Allah, za mu yi komai bakin kokarin mu, Allah joomiraawo Allah on nani. Allah joomiraawo Allah on nani. Jetti, jetti. Amin summa amin. Baba, baba e mawɗo. Amin, amin. To, baba. Amin. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin summa amin. Amin, amin. Amin ya rabbil alamin. Amin. Amin. Kowa bata matsalar muɗum, emi nana on kowa, kowa wanda damuwa. Mete kawai bate, kowa bata. To, bate kawai min emin ngaɗa recording majum bate. To. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. To. Fulfulde e kuwa nder ɗum masifa ɗum Fulɓe ngoni nder. Inna lillahi wa inna. To, bisimilla moɗon. Bisimilla. To. To. To, ɓaddu. Mutum biyar ñannaymi. Mutum biyar. Biyar, mutum biyar. Tan ñannaymi. Gorko o hucci ko o maayi. Mi walaa gorko. Mi walaa banndiraawo ɗo. Ɗum riiwoyi on ɗon ɗo ngonɗon. Riiwoyi min. Hulani yam. On ngari ɗo kuma ɗum jogake on. Kuma ɗum jogake on. Yaro no? Yaro biyar mayani min. Yaro biyar mayani on. Kuma ɗum Kano magani, tunda min de jaari min Asale, inna Asale. Asale. Asale wa. Nano ko, nano ko. Mawɗo gaajo e nodde. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, on ngi'i koltal siriji ɗum ɓornoto. Ken kanjum ma ɗum nder buƙata ɗum Fulɓe ɓe ngoodi ɗo. Koltal ngal ɗum ɓornoto. Ɓe ngara fu ko ngala ko ka ɗum ɓornoto. Pulaale meɗen ɗum hawti mo naira 10, mo naira 20. Na ɗum dirɓe goɗɗe ɗan njaɗi. Waddu accu maɗa ma. War. Ayi, na ɗum ɗum hawti, ɗum soodi, ɗum waddani ɓe. Kanjum woni kawtal hoore. Kanjum woni mo gudu tare, mo tsira tare, en jihaaɓe. Mo ma to natti nder matsala, ndare sembe e sembe, kollo on ngondi e maɓɓe. Belɗum kaaɗuɗum. Kanjum ɗum hawti pulaale, kawti mo naira 10, mo naira 20. Ɗum hawti, ɗum soodi kayaaji, ɗum waddani ɓe Fulɓe. Allah bo waɗa barka. Allah waɗa barka. Mo wattuɗo jawdi mum fu, Allah waɗa jawdi mum barka. Amin ya rabbil alamin. On ngi'i siriji ɗi. On koltal ngal ɗum ɓornoto. Nde ana yurmi. Fulɓe waraama waranaama. Ton nder leddi Nigeria, Fulɓe waraama waranaama. Fulɓe waraama. Sudan mi dilliri Caadi, mi tawi ton Fulɓe waranaama. Fulɓe waraama, waranaama. Central Afrique min jaali, min jetti worɓe nder duniya. Fulɓe waraama, waranaama. Cameroun mi yaali wuro Fulɓe, Fulɓe jogiiɓe jewtaama. Fulɓe waraama, waranaama. Benin mi dillira nder Togo, Fulɓe waraama, waranaama. Bina Fodio.